jokkude e golle e darnde e gurdam jobba adama aysi e liman siré Samba Dembal Moukhtar e Elhadji Oumar Seck antumaji e nder jokkol ngol eɗen uddita hello ko fati jihad Cheikh Oumarul Fouti e nder nden toɓɓere noon hono no mbiruɗen ni wonata sewde rutorde men ko deftere Samba Dieng mbitede Elhadji Oumar la perle de l'islam. hay so tawi to banggue birnidi en mbawa haalde sababuji ko Cheikh Oumar ina darno kono o ina ummina fiyande to banggue ko feeñi kam wonko hakkille wawi hen ɓedde tonga waɗi foof nde Cheikh Oumar artata Fouta ngam ɓamde kono e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeegom wonno nde o artidi ko e lefol khalifa Tijania e nder Afrique ngol Cheikh Tidiane fiilimo rewni ɗum e juuɗe Mouhamadoul Ghali to maqama Ibrahima e nder Makkatal Mukarram mo artide e ngal teddungal ina foti sarde lawol Tijania e Afrique mo ɗiggani to banggue diine ina foti tawa adade sarde diine o taw sababu ɗimo o ko ɗanle gadane sayi ko e nder Afrique holliri keferagal godgal ha e candalagal e wela waɗa wona nde lamɓe sañɓe yanjuɓe laamoriɓe warde hoynude tugnade e belanteji fitta so a yeridiri ɗum e lalgo neɗɗankagal e nder diine ko himme ɓeydi e makko e ɓamde silam sabu ko ɗum wonno joguitaji ɓen la Madina goder na waderana be na wali Madina e jamme wali Madina gwale ala wali be na holno seyko hebloniri jihad de seyko arti Fouta ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom o fotti e wuuro no wiye Donnayi tubako goto mbiteɗo Kay on saaha ko on wonno gouverneur des affaires politiques o rewno koye mbiteɗo Bourbon de Géant o on ɗon saaha o wonno gouverneur au Sénégal hay so ɓe ɓoydani pertale pinon Cheikh Oumar loowi e tubako o beelam ha wini ne waɗanamo médaille woni wonnimo jeenaji kono say ko holliti ɗum umminani ɗum ummini ɗum wattude Afrique fof ndendi l'islam ete ko haɓnade kala dartiɗo nden ɗon fimni nde o jogi o adi fof to banggue stratégie o adi ko windude ɓatakeji feede hilifaɓe joɗaninoɓe diine e oɗon saaha e yogue nokkuje nder Fouta ha e hohoɓe wonɓe ha e galleji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi so mbi e woni caggal men fof wiyata ala Fuutotoro fof eɗen mbawi wiide notiɓe noddanuma ɓuuri yaw holi ɓen notitiɓe ɓe noddanuma alkale banjagara de ko maral fate dara corona eɓe kewi ɓe limotako kono wonko tarik guilel lebbi hay ko winda wuppiri en Alpha Oumar Ceerno Bayla koye mabɓe jeeya Alpha Oumar Ceerno Molle koye mabɓe jeeya Alpha Abbas ɓeɗo ene jeeya e adi hankkadi noon wonti gol mucco inde mabɓe limtottako kono won hen ɓe tarik tongi inde mumen Samba Ndiaye Bathily Ousmane Samba Diew Elimane Guédou Alpha Amadou Ceerno Djibi Amadou Tafsir Elimane Amadou Boubou to Donnayi Boubou Hamme Hounda Mboyo Alpha Mouhamadou Ceerno Basmor
Alpha Mahmoud, Ceerno Abbas, Alaji Seydou, Ceerno Alassane Ba, Ceerno Amadou Ali Djilia mo Wuduru, Abdoulaye Hawsa, Ceerno Kalidou Elimane, Ceerno Souleymane Baba Sy, Tafsiru Mahmoudou Djilia, Ismaïla Daoud, Ceerno Moussa, Ceerno Boubacar Elimane Hamad, Ceerno Haymoudou Mamadou Hamad Kourouane, Lamtoro Hambe Samba Dacib, Botul Sawa Hakou, Boubacar Ali Alpha Kasum, Elimane Rindiaw, Mamoudou Ali Doum, Alpha Ali Sidi, Ceerno Souleymane Bela Racine mo Peti, Abdou Aliou Djerebi mo Guédé Wouro, Koli Modi, Yeru Djinda, Amadou Dahir, Boubacar Takko Dado, Samba Takko Dado, Idrissa Takko Dado, Ali Mamoudou, Abdoul Boudaki, Mouhamadou Amadou Thielo, Ceerno Souleymane Abdou Sakki, Khalidou Youssouf, Mouhamadi Ali, Modi Ali, Samba Asti, Boubacar Ali, Alpha Mamoudou Boum, Alpha Abdourahmane, Tafsiru Bayla Hamad, Tafsiru Bodowan, Tafsiru Salif, Abdoul Khadijatu, Tamba Khadijatu, Ceerno Adama, Boubacar Amadou Bela Sadio Ali, biyeteɗo Alpha Ousmane Boubou, biyeteɗo Ceerno Souleymane Sy, biyeteɗo Elimane Boubacar, Salif Elimane Hammadi Mama, Alpha Souleymane Amadou Hamme jeeya koye notitiɓe ɓe noddaɓe Oumar. ina jeeya hen Amadou Samba Lop, ina jeeya hen Alwali Oumar ko Jama Alwali, Modi Abdoullahi, Modi Mamoudou Hamme, Modi Mouhamadou Seydou, Alpha Youssouf, Alpha Ndiaye, Alpha Mamoudou mo Ngapagu, Alpha Abdoul Samba, Amadou Yero, Ceerno Tillere, Ceerno Boubacar Hamdiatou, Tafsir Mamoudou Oumar, Mamoudou Hamad Mokhtar, Abdourahmane Basmor, Alpha Ali mo Weedu Nodi, Ceerno Abdoul Cukalel, Mouhamadou Hunare, Boubou Mamadou Boubou mo Wuro Sogi, ɓeɗo jeeya ha hande koye notitiɓe Basalu. ina hen Alpha Oumar Sare Mali, Ilimane Hammadi Maloum mo Dimat, Lamine Tafsiru Amadou Dieynabou mo Hayre Law, Mamadou Aliou Thiam mo Hayre Law, e woɗɓe notitiɓe e jihadu Oumar. Joni noon ina moƴƴi duttana ɗen hunde e hareji diine Cheikh haldude hareji jihade Cheikh Oumar noon weeɓaɗi, kono won hen e hareji jihad bawɗi rendinede e ko wiyete rumoji woni des campagne. e on fannu eɗen mbawi rewidade deftere Samba Dieng limten rumoji ɗi o rendini ha woni rumoji 9. nokku hen fof de Cheikh arno yimɓeɓe nangi Cheikh ari ko honnade, ari ko darde laamu, ari ko darde leydi, ari ko darde jiyaɓe, ari ko darde jawdi. e stratégie mo Cheikh Oumarul Fouti addata o meeɗa ummade o yane wuuro tawa o windani jomum men ɓataki bismade ɗumen yo naat l'islam, goppo laamu ndon dolago e caddalagal, goppo laamu kefre. so tawi on ɗon ɓataki jabuwol mum woni eyi Cheikh Oumarul Fouti wadde mabɓe masala ha gurdam, kono kadi o mawdarno ɗon nokku juulirɗo, kono kadi mo woppu ɗon duɗal, o woppu ɗon goto e ɓen ɓe ummini Fouta tawa ko anduɓe gono ɗon ina janggina ɓen ɗon holno diine l'islam o rewirte. ɗin hareji 9 foof ma en mbaw limtude ɗum so weeli Allah, kono hade nden hande eɗen mbawi arde tan eɗen mbawi wiide kono nokku biyeteɗo Jegging Sayko Oumar woppuno hunde e ɓesgu mum, tawa o darnino ɗon kadi zawiya goto, o darni ɗon juma, o darni ɗon duuɗe Qur'an, ko ɗon kadi o jofnuno bindugol deftere makko wiyetede Rima gonɗen koye 1845. e on saaha nde ummiti omo hoota Fouta o resnuno ɓesgu makko ko biyeteɗo Mamoudou Kabo jeyaɗo ɗo wiyete Kankan.
ndewre ndini koninkoɓe o ɓamti lawol ngam ruttade jeegungu o takki ko ngoral maayo Sénégal hakkude février lewru mars gonɗen koye 1840 nde say ko ari toon o eggi jeegungu o feewi nokko biyeteɗo Dinguéray to Dinguéray o tawi toon lamɗo ina wiye Boukary Tamba Sakho on lamɗo jalunkoɓe kewnoɗo doole sanne o rokkimo yamirore hodde ɗon e sara makko ɓe nanodiri omo hoɗo ɗon omo yoɓa ɗum kubbal taw kubbal ngal ko kangi ɗum ɗon ko stratégie to banggue fannu no jomum wawata wonirde ɗon ha wawa faamede walla wawa famodirede kono e Dumuno Dabbo Samba Ndiaye Bathily Ousmane Samba Diewo wondude koninkoɓe mbaɗi nokku o wuro l'islam soroji daari yimɓe batti ummade bang yo bang ina nototo e noddago jomiraɗo hay salinoɓe yahdude Cheikh Oumarul Fouti fawade e hiisoji gurdam hewɓe hen kadi gabbima ummade Fouti ummade nokkuji goɗɗi ko faggono ɗon to banggue kanŋe caggal jogdi kubal o sodata ɗum ko joguitaji ummade leyɗele gonnoɗe e jimade anglais en ha e portugais en ɗum ko gam andude ngol lappol ngol o ƴetti weɓantamo ɗo ari foof yimɓeɓe mbiyamo nam lamɗo Boukary Tamba Sakho dokkunoɗo mo hodde ɗon nde sanki lomti ɗon goɗɗo ene wiye Yimba Sakho on noon nde ari ardi kañum koye kiram e yidde riwtude Saykou yo yaltu nokku o saabu noddaɗo Saykou ndu heewi notiɓe hen kanko Yimba Sakho o neeli gawlo makko ene wiye Jali Moussa Diabaté fewde Cheikh Oumarul Fouti o ɗaɓiri ɗum ko gueɗe tati yo Saykou tottumo puccu mum tottamo petilaji mum ɗi rutto kadi tottamo ɓiyum debbo ene wiye Madina Jeli Moussa Diabaté wona tan artani sako na artira nelal kono kañum e hoore mum no yirini Cheikh Oumarul Fouti felliti kañumne ko tuubde naata l'islam caggal mum o ɓoɓi kurus Yimba Sakho nanirani ɗum jaam felliti yaade to Dinguéray o neeli kono yo yanoye e Dinguéray ɓe kaɓɓo Cheikh Oumarul Fouti e Jali Moussa Diabaté foof ɓe ngal kono Cheikh Oumar e on saaha wiyama woni hen ko laɓuɗi 313 ina gasa taw ɗum ko limore tugnide e birnide kono ngun kono fooli kono Yimba haɗani ɗon tan e foldeɓe kono kadi ɓe miiji so tawi ɓe pooli ɓe goppirimo noon ummetere ina wawi wadde ko ɗum waɗi ɓe pelliti yanoyde e Tamba ɗo Yimba laamino ɓe pooli Tamba Yimba ɓami kurus Tamba wayli indi wonti dabba ngam o anda l'islam kanko e yimɓe makko Saykou Oumar woppi ɗon ceernajo biyeteɗo Souleymane Gassama yo jangguinɓe kono nde woni balɗe seeɗa Yimba kadi murti lepti ceerno mum goppunoɗo ɗon o kono o dogi nokku o fayde wiyete Gafouta nde o yeehi Gafouta o tawi toon ko lamɗo biyeteɗo Bandiouga ko on warimo kono Saykou yaɓani Gafougo ngam heptoyde jawdi Yimba nawno toon onne wi ina salo garmi gara waɗi Bandiouga heddi hen Saykou heeɓi polko rutti hoti Dinguéray ko jande alet nogasego lewru mai 1951 1851 nogasego lewru Chaban Saykou yalti Dinguéray ɗo jogorani nattude omo woppi ɗon noon sohnaji makko goto on ɗon ko kañum woni yumum Habiba Mokhtar campagne ɗimmo ko wolde Bambouk ko ɗon kuɗortoɗen so weeli Allah e tongode men arode Yeah.